Fane Yunus jon hoɗo serte Allah ndo naate reedu liigu ɓernde laaɓi ɗon Allah wi sonda waɗani ni mbaɗa ko booni kono noon mi yaafimama lawla anta darakahu ne'matun min rabbi ɓeeɗo noon subhanahu wa taala wi heɗen poti ɗo tinnade mbatten haqqille o aya no feewi Allah waɗani men tindol Allah waɗani men tindol masal o fiyani men tindol lilladina kafaru dendangal ɓen saliɓe Allah o waɗani ɓe tindol imrata nuhin wa imrata lut kanata ɓe laatinoka tata abdayni min ibadina salihayn ko jeeɓa men ɗiɗo moƴƴuɓe fa khanatahuma ɓe jamfiɓe ndeke falan yugniya anhuma ɓe nafataɓe min Allah e Allah si anayi ɓatte wa qilat hulama dakhirin ɗo mbatten ɗo haqqillaji Allah waɗingol ɗo tindol ina sernana men ɗo affaire saliɓe Allah ɓe naftaraki waajoji julɓe gonɗuɓe ɓe e annabaɓe e nelaɓe saba niɓɓitgol ɓerɗe maɓɓe saba bongol keblagol maɓɓe saba bongol tagore maɓɓe oɗo ko debbo Nuh oɗo ko debbo Lut ɓe gonno koye dewgal annabaɓe ɓe ena mbawno nafde ɓe e peewal ngal ɓe joguingal ɓe dañe hen malal maɓɓe ɓe dañe hen guura moƴƴo ɓe dañe ruttorde moƴƴe kono noon ɓe cali ɓe golli e waktude ɓe gonde annabaɓe ɓe ko jamfa salade Allah debbo Nuh wi gorko o ko kangaɗo debbo Lut siko dañino hoɓɓe worɓe o yaw addo e worɓe o turɓina ɓen wannon heɓe ɓe ko worɓe leldotono e worɓe no ɓe mbayi ɓattade annabaɓe ɓe onon julɓe annabaɓe ɓe donki nafde ɓe ɓattade ɓe ɓeɗo annabaɓe moƴƴuɓe ɗiɗo ɓe maccuɓe Allah moƴƴuɓe ɗiɗo hay hunde ko nafiɓe ina fayi jippade maɓɓe ko ɓuri bonde koɓe mbaɗi koɓe fayi nadde lefte Allah ɓe naata jaygol ɓe mbatte natɓe ɓe toon e hawrude koɓe cuusi wadde goopi e koɓe tunwini koye maɓɓe e bakkatuji mawɗi e bakkatuji ɓurɗi bon ɗo ko tarid ɗo ko mallude seeɗa ummahatul muminin rewɓe julɓe ɓeyɗiɗo wannoɓe nelaɗo ɓe hunde e hulɓinde ɓe bi annahunna la yufiduhunna nafataɓe ɗe so ɓe mbaɗi goopol ittisaluhunna binnabi sallallah sallam resede ɓe annabi e jokkodirde ɓe annabi ɗon ɗo ɓe mbaɗi goopi yoɓe gandu ɓattodirde ɓe Mahamadou ala ka nafataɓe resede ɓe Mahamadou ala nafataɓe ɗum tagi subhanahu wa taala kadi waɗi axe waɗani men kadi tindol gongol holli men e tindol he jokkodirgol keferɓe julɓe ala ko ɗum nafata heferɓe ɓe jokkodirde kadi julɓe heferɓe lordata ɗumen hay batte ɗum ni kadi ala ko wonata hen sababu nde Allah wi men daraballah Allah fiyani men masalan tindol lilladina ne ɓen kafaru yedduɓe Allah imratu nuhin debbo Nuh nani wa imratu luɗin debbo Lut nani kanata ɓe gonno ɓe ndesano ɓe moftano ko tata ka less abdayni maccuɓe ɗiɗo min ibadina e maccuɗo amen salihayni moƴƴuɓe ɗiɗo fa khanatahuma ɓe jamfi maccuɓe amen ɓe falan yugniya maccuɓe amen ɓe mbawananoma ga maɓɓe hakkude amen maɓɓe min Allah e Allah siyanayi batte so Nuh ƴettino ko jogui ko e fayida nabagal Lut ƴetti ko jogui ko e daraja ɓe jalti an wooka waɗande rewɓe mumen ɓe an wookaji ɓe ɓorni robbaji daneji oole ɓaleji cuoye ɗimin ɓe mbawa sohde rewɓe wo qila rewɓe Allah wi idkhilaka naate annara jayge ma addakilin kawiti Allah wa daraba Allahu Allah waɗani men masal lilladina amanu jaɓɓe Allah ɓe yo mbattu haqqille imrata fir'auna hol ɓurɗo fir'auna salade Allah kono noon debbo mbo resno id qalat debbode wi rabbi joomam ibni li mahanam inda kaɗa maɗo baytan fil janna ayi debbo wi Allah suudu tan mahanam ndu aljanna no posni ni ena tagirɗami ni mi nananta firawna hay nokkuya emin ceerata ɓe ceeri ñande Allah yooli firawna ndiya Allah ne jooɗi ni ƴeewa yani wo najjiɗi dandami min firawna ɓe lelotta koɓe gondi ko firawna wawama seerde ɓe meeɗa lelot wo najjini wa amali ko waɗata fof wo najjini min alqawmi dal ko wonde yimɓe ko fof serdam hen debbo yeehi aljanna tawi gorko mum firawna ndege noon wondude keefeer
ala ko ɗum haɗata julɗo liggade tawi ko jiɗɗo liggo ndeke yimkoñ men liggotoɓe ɓe e heferɓe ɓe o foti watta ɗo haqqillaji foti watta haqqillaji ɗo saabu o ko wonduno ko ɓuuri bone bon firaun neɗɗo neeɗa tagde tagore bonde jasde ha yette firauna bonde nede saabu kanko waɗanore makko neɗɗo wino ko woma alimtu lakum min ilahin gayri wa ana rabbukumul ala heddiɓe ɓe fof calla toon Allah tan min ko Allah yal manggal he jeeyami ɗum ne ɓurɓe towde ɓe ko toon konni wa mariama ko debbo imrata imrana cuglel dewel toksel Allah tina ngel asanat den ngel farjaha hooren reeni farjim e kaccoraji e bandiji e sayede fanafahna min gutti fiye makko min ruhina e doole amen e bawɗe amen e kattanɗe amen wo saddaqato gonɗini kanko suko debbo mariama bi kalimati rabbi a kala konngol ngol Allah haalno homo rewrengol wonlo mbo ɗoftorengol wonlo mbo jaɓrengol mariama wuuri ha waɗi ngol koko Allah wi fof bi kalimati rabbi a hayɗi tout wo kutubi e defte Allah fof wo kanat cuglel ngel laati min alqanitina e ruttiɓe Allah wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim batte haqqillaji pote ɗa ina waɗi jolde teɗo ɓen ɓeɗo noon ɓuratami nande dayman heddimi ni ɓurata heddimi ga dayman ni bismillahi rrahmani rrahim wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lilalamin alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأعصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا سبحانه وتعالى وي ndeɗo simore nde ganduɗa heɗen poti tinnade ha mbawen yaltinde hen ko inchallah ko naftorten to banggal din Allah wi ya ayyuhan nabiyyu eheyma annabi bimana ya ayyuhal mu'minun eheyma annabi eheyma julɓe ida so tawi dallaktumun nisa siko tawi on ceeri rewɓe on ceeri ɗumen fa ɗalliguhunna ceereɓe li iddatihinna caggal edda maɓɓe laaɓal masalan debbo saɗa ɗum seera waɗi ko waktuuji ɗe ceergal seerirte wonani seeri ni tan la ina waɗi waktu no seerirte ko ɗum Allah yiɗi haaldude jiyaaɓe mum o wiiɓe siko tawi on ceeri rewɓe ceereɓe zaman baawɗo limeede edda maɓɓe manamum ko laaɓal masalan ko ni debba a seerata ɗum homo yalti juulde homo yi ella a seeratamo e on zaman fof mbatte haqqillaji debbo gonɗo ɗo e ella mum ina yalti juulde o juulata homo yiye ella makko a seeratamo e on zaman a seeratamo e on waktu fof gila ɗo tuggi haa o gayni haa ɗo lootiɗo o zaman fof ceergal ala ɗo
sina welma ala ɗo sina mettuma ala ɗo saɗa andi ala ɗo sa anda ala ɗo dewgal debbo seeretaake ina wonde ella mum juulata kadi debbo seeretaake homo laaɓi cer on duttima kadi on leltodima tan ko laaɓi kadi hawa laaɓi cer keɓɗon kadi dow leesa leliɗon kadi on debbo kadi a seerata gonduɗo ella a seerata laaɓɗo leldaɗo subhanahu wa taala noon no haalana men hono seerirte muhammadun sa sallam no haalana men no seerirte no julɓe poti seerirte subhanahu wa taala wi honona imamul bukhari hono akhraja shaykhani e abu dawuda wa tirmidhi wa nasai fi akhirin al ibnu umar hoorem o seeri debbo makko woyena debbo o ha idunina yalti julde o seeri debbo ene wone e ella tay juulata nde o seeri ɗum nde e ella he mbatti haqqillaji waɗi noon enen janngoɓe ɓe walla enen waajatoɓe ɓe ko enen namnate ceerle hol waktu mo debbo seeretaki na laaɓi ina lelda debbo seeretaki na wonde ella juulata joni noon hono debbo seerete la budda kay julɓe ne poti andu waktu nde debbo seerete kono sa nani ceergal wi pattan on ko gonga hol nden hol zaman hol waktu hombo woni debbo o hombo woni an hondo waktu o honde sanga o ɗo koko jari diggade jari toppitade ha neɗɗo anda de debbo seerete anda ceerowo o kadi o boni kañum beela seereteɗo ko dugdateɗo ko lappadirteɗo ko ƴattodirteɗo ko jennondirteɗo walla ko pomnal takket walla ko womre purlocol cat walla sawru tap beela ko ɗi waktuji ɗum noon deke islam sina haalana hoore muɗe seerete e ceereteɗo e ceerowo o ndeke janngoɓe ina poti darade paama ɗo no moƴƴi tawa ko allah haalani ɗumen ɗum tawa ko sallllahu alayhi wa sallam haalini ibnu umar nde o seeri debbo tawi debbo ina yalti juulde umar abnul khattab no foti ni ko kañum yahi ibnu abnul khattab kay jibini abdallah ibnu umar joni noon ko abdullah ibnu umar seeri debbo o umar nani ɗum umar yaɓɓi koyɗe mum yahi haa to muhammadun sallllahu alayhi wa sallam wi ɗum ganda kat ɓiyam umar ibnu umar seeri debbo mu tawi debbo ko jaltuɗo juulde ɗum tikkini muhammad sa sallam nelaɗo tikki no feewi nelaɗo wi umar rutto yaata makko wimo yo ruttu debbo o so rutti debbo o ha debbo o arte makko yo jaggu debbo o ha debbo o laaɓa ha laaɓa cer debbo o wona laaɓɗo ha edda mum arta e mum kado fiilo o yiye hayde makko e o laaɓa kadi ayi yo jaggu debbo o ha debbo o laaɓa o seerno debbo o ko debbo o no wonde hayde o wi ɗum yo jaggu debbo o artira debbo ene wone haydu mum fiilayru mum ha o laaɓa o wasamba memde nde o laaɓi nde ha o fiilto kadi so fiiltima gongol ngol o laaɓi ko ɗo noon woni fa in bada lahu an yutalliqaha falyutalliqaha qabla an yamassaha so yiɗi seerde mbo ko ɗo woni ɗo seerateɗo fa tilka al eddatu llati amara allahu an tutallaqa laha nisa ko oɗo woni edda mbo rewɓe ceerete so debbo o yehi noon ko ɗo noon hanti o wawata hanti so yehi ko ɗo o wawata eddinade ƴiƴameje tati walla o wawa eddinade lebbi tati tani ɗo de masalan sika tawi aɗa wonde debbo an resi ɗum ceergal arema a woppat debbo o fiilo haɗa ƴeewa o laaɓa haɗa ƴeewa o wona juuɗe ma homo laaɓe a leldaka ha o fiilto haɗa ƴeewa ha o laaɓa e on waktu noon sika a yiɗi nanga gartira e debbo ma sa yiɗa ko ɗo woni ɗo debbo rewɓe ceerete
on nani ɗo de ɗo woni allah wi mon ya ayyuhan nabiyyu e heyma annabi e heymon julɓe ida tallaktumu nisa siko tawi on ceeri rewɓe fa ɗalliquhunna ceereɓe li iddatihinna caggal nde ɓe laaɗi ɓe leldaka on paami ɗo li iddatinna caggal edda ɗe o caggal laaɗi caggal fiilima laaɗi fiilima kadi laaɗi ko ɗo noon hanndi ceera in badalaka hina ceeraɗo siko tawi kadi ɓanndu ma wuli jagga debbo ma mbasa wadde hay bat ɗo noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ni allah wi yo nelaɗo wi en ndeke noon sunna ceergal ko nde ceerata debbo tawa debbo no laaɓi laaɓal ngal kadi on memodirta walla ceera debbo ko reedu ina laaɓi ko debbo reedu e nder ɗo noon ceerde ndeke ɗe mbawata ko wonde ko tati ceergal ceereteɗe ɗeɗe nana toon koɗe ceerde tati ina waɗi hen gootal wiyete ko ɗalaɓun sunna ceergal sunna gongal ngal ko bida gongal ngal ngal wona sunna ngal wona bida anda ma en ngar hen so Allah jaɓi ɗergal sunna ngal ceergal sunna ngal ko nde ceerata debbo tawa homo laaɓi tawa on ɓattodirani on memodirani walla ko reedu ina laaɓi ko reedu ngal ɗo woni ceergal sunna ceerata ko laaɓɗo cer ceerɗo cer ko o ceerata ceergal bidangal ko nde ceerata debbo ina wone ella walla ceeraɗo mo wone laaɓal taw ɗon lelde ngal laaɓal ɗum ɗon sari e jaɓata ɗe ceeral ɗi jaɓata seerde gonɗo edde gonɗo e fiilayru mum jaɓata seerde laaɓɗo mo leldodiɗa jaɓata ɗe ɗo ɗiɗi la budda kay wooda ko rewi heen ha jaaɓe ala ko woni ala ko kewi toon ɗum ɗo woni ceergal taɓɓal ngal ko nde ceerata cukalel tokkusel ngel suwa wattu fiilade walla ceera nayeejo nattuɗo fiilade ɓeɗo ngoni yani wa gayril madhula biha walla ceera mba naddani debba mba naddani debba mba naddani oɗo de welma fo aɗa wawi ɗum seerde debba mba meeɗa a resi ɗum ko noon cuwa leloto on so feeñanima aɗa wawi ɗum seerde guilon leldaki e debbo mbo yiyata fiilayru oɗo nde jiɗɗa fo aɗa wawi ɗum seerde e debbo mo ganduɗa ko cukalel suwa wattu yi haydara oɗo kadi waktude feeñanma fo aɗa wawi ɗum seerde kono debbo jiyowo ella seeretake e nder ella he seeretake e nder laaɓal ngal o lelda e nder ɗo yani sahabaɓe Muhammad sa sallam hoɓe jinno Allah yutalliqu azwajahum li sunnati illa wahida ceergal maɓɓe heɓe ko gootal tan wonno ngal sunna ngal hanti ɓe ceerata ha debbo o gayna edda yani no jaaɗon ko ɓuri jasde e worɓe to men ceerowo debbo mum ceerle tati hay imamu Malik mboɓe dallinori oto defte maɓɓe ɓe mbi Malik wi sa seeri debbo ma tati gasi hay imamu Malik wi la arifu talaqan illa wahidatan min de gandume ceergal ko gootal sa yiɗi ceerama capan tati sa yiɗi ceerama ɗiɗi sa yiɗi ceerama jeenayyi sa yiɗi ceerama ñande wottake walla ñande bankuɗa walla ñande kulɗa madiri yani hay imamu Malik yiɗano ceerle tati siko ɗe ndendi walla hoɗe cari Abu Adi fada kañum e sahabaɓe mum fo ɓe jiɗa ko yawti ceergal gootal Shafi'i en mbi haɗa wawi wadde tati ɗe kono sariya limtantama ɗe waɗi noon ɗum moƴƴani julɗo haala ɗum noon ko ɓuuri laaɓande men ko imamu Malik mo jagguɗo no onon africain kanko reene ceergal tan ko gootal e waktu mo ceerɗa o ceergal gootal e waktu mo ceerɗa o Abu Hanifata wi kañum o ƴeewi ko nde ceerɗa nde kadi e waktu o Shafi o kañum ko waktu o tan sohli sa seeri tan a wi tan a seeri ma wi homo woni debbo ceeraɗo ay ko ni mbiyata so neɗɗo wima min de mi seera mbiyata mbo ceerɗa ono wayi
min de ceermi ko debbo homo juula walla o juulata o juulata sare jaɓaani homo laaɓi ko laaɓa on leldinooma min leldinooma sare jaɓaani sare jaɓata ɗeɗo ceerle jaati ndeke noon jooni en nganndi islam waɗino dewgal waɗira islam waɗani dewgal yaltiri so wona tawi a rewa ngol ɗo bolol sa rewani ngol ɗo bolol ana islam on nanodirani e ceerle ɗum tagi subhanahu wa taala wi e aya he ha han ndo wimen ɗo ya ayuhannabiu ida ɗallaktumu nisa so on ceeri rewɓe fa ɗalliquhunna ceereɓe li iddatinna caggal laaɓal maɓɓe onon worɓe ɓe allah wi waasul iddata ndene edda o onon ndenata edda o onon worɓe ɓe wa innama huɗiba al aswaju bidalika duna annisa li annahum alladina talzamum alhuquqa walmu'ana almurattabata alayh waɗi noon worɓe ɓe ko heɓe mbiya yoɓe nden edda o ha edda o wasa juutde sabu waɗi noon heɓe nafqata waɗi noon heɓe jogii haqqeji e dow rewɓe siko tawi a seeri mbo ñamminta mbo jarnata siko tawi edda mu juuti ɓooyi gokkantaka tampude ɗum noon la budda nde noon edda o gandon dow fuɗɗi gandan nde o gasni wattaqullah kule allah rabbakum joomon kule allah onon julɓe kule allah ndenta ɗembo ko yani wote ngoopembo ko yamiri mon ko e ceerle caggal eddaji ɗi yani dara ɗe hen darde hande siko tawi kadi on ceeri rewɓe ɓe ha ceergal ngal gasi feeñe ni on hanti gasi allah wi on haali haqqeji nani kedde dow mon ndeneɗi kadi holɗin la tukhrijuhunna wote jaltine rewɓe eddeniɓe ɓe min buyutihinna e cuuɗi maɓɓe rewɓe eddeniɓe ɓe wote jaltineɓe e cuuɗi maɓɓe e nokkuji ɗiɓe konno ko adinde ɓe ceerete saba tikkandeɓe walla anjeɓe koɗo ɗon walla wokkandema dañde haajo e nokkuyele waɗi noon nden ɗon hoɗande ko haqqe allah mbo allah waɗɗinani ɗum rewɓe ɓe ala e dow mon nde jawtaton ɗum walla kela galle o walla cuma galle astahfirullah walla tawa galle o helimo tawa galle o hel walla cumu yane hembo walla waame yane hembo walla huuli fitina e diina ko ganduɗa ina daga diina ma bonde ƴetta debbo ƴewana ɗum place goɗɗo ɗo ɓattima tawa wona ɗon tawa wona hono ɗum ɗo la tukhrijuhunna wote jaltineɓe min buyutihinna e cuuɗi maɓɓe wala yahrujna hay heɓe wotoɓe jaltu wala yahrujna heɓene wotoɓe jaltu woto hay soɓe cakkatinima yaltude wotoɓe jaltu abadan yani waɗi noon ɗoɓe koɗi ɗo e cuuɗi he ko haqqe maɓɓe yani pour sakkatinade mbeɗa yaha jemma walla mbeɗa yaha ñalawma ngol ɗon laawol e ngol jaltugol ko karmogol sariya jaɓani ngol subhanahu wa taala mo ɓittata julɓe o wi illa so wona an yatina de ɓe gaddi bi fahisatin e fankarde yani ko bonde mo bayyanatin feeñde woto ɓe jaltine sona tawi ɓe mbaɗi koko waɗɗinta sariya e dow maɓɓe yani ɓe mbatti jinde walla wujjude kama akhrajahu abdoulhamid an saïd almusayyib aw yabuzzuna ala al ahmai aw il aswaj walla ɓe mbatta yennude ɓe bandiraɓe gorko o walla ɓe mbatta yennude miñiraɓe gorko o e on waktu tawa haala kana boni no saltiɗi ko ɓe jaltine e cuuɗi maɓɓe saabu bongol ɗemɗe maɓɓe walla bongol jikku maɓɓe walla jaltugol maɓɓe ɓe jiilo e galleji yani oɓe naata toon oɓe jaha toon oɓe kaala toon yani worɓe ɓe waɗɗaki yaltinde ɓe so wona ɓe mbatti wadde ɗeɗo gueɗe ɗum noon ɓe mbaɗa ɓe noon soɓe jaltaniɓe ɗon yo taw ɗo ɓe goni ɗo koɓe ndeni ɗumen oɓe mbatte mumen haqqillaji ha waktu mbo allah wi o ha timma wala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyana wa tilka ko ɗum ɗo hududullahi woni keeri allah ɗi allah feñinani mon e ceeraɗo e edda mum ɗi allah feñinani mon e limde edda o e allah heddinani mon yamirde mon rentade allah woton jaltin debbo ceeraɗo suudu mum so wona ko addi ko tawa famata ko nanata ko ɗum woni keeri allah ɗi o dottani mon wote jawte keeri ɗi caggal ɗum allah feññinani men goɗɗum wi waman yataadda hududallah kala ma yawti keeri allah ɗi kala ma yawti sariya allah mo sarihinani men o e sariya mum he e ko ɗum ko dagnani ɗum o yalti ɗo no yeehi ko dagnani
faqad zalama nafsu o tooñi hoore ma e kadi ko Allah wiiri mon sababu o woto debbo o yalta ko alko tagi Allah wi noon Allah wi ya nas la tadri anda la Allah yama jo Allah yuhdisu homo irta homo waɗa baada dalika caggal ɗum amran fiyaku goɗɗo an neɗɗo o anda baklitowo ɓerɗe o ina wawi wadde ɓernde ma yitta debbo o nimsa ko seeri debbo o ko o yiɗa debbo makko rutto ɗum newanoma taw debbo o woɗɗani nani jooɗi ɗon waalumma jarra hoɗon gandi kono sika a wi debbo o yaltu galle rondima bagage mum e beñoir uji mum tasaji mum fo yeehi haaju mum hettoyi galle bahmum walla galle kawmum walla galle bandum gorko walla galle tan to walli to heɓoy toon joni noon a yeeya ɓooyi ɓernde ma nde nde yettama diallo nde yiiɗi artude kono debbo woɗɗi debbo woɗɗi heddetiɗon ko ŋañade wattude ñoode yende fiide propagande hannde aɗa taaro woɗɓe joni noon mbatta nelde yimɓe jaaha nela tato hen goto ƴama nela nayo hen goto haala aduna tan debbo wona ɗon andi garɗo fof wooda ko rokki debbo less debbo nan ɗon añanima añani artude kono joni juuɗe goɗɗe nani ndewi hakkude ma mu kadi ɗenne kadi mbaɗi muccati ina safi ɗum noon tawde aɗa yanana ɗum ɗo fof hen wonata eɗen gandi enen fof ko ɗum hen wonata ɓeeɗo jahat ɓe mbisa ƴamoɓe mbisa tefoɓe keewi ƴamowo yaltat hen kaalowo aduna yaltat hen ni an kay sa jaɓino tan kay sa yahotani tan min kam komi parɗo tan mami waɗ naggam naggam joni galle yirma firto ɗum noon woto yaltin ɗum galle o ko Allah wi ko ƴewteɗen ɗum no moƴƴi neɗɗo o wasa yaltinde deƴƴa tan wasa fomnodirede la tadri anda la Allah yamajo Allah yuudiɗo waɗa bada dalika amran ko ɓuuri raɓɓidde haala Allah wi e nder oɗo aya tedduɗo kala ma yawti keeri Allah ɗi o bone hoore mum sabu o anda battane ɗe ko waɗete ina wawi e bawɗe Allah waɗa e ɓernde yidde o yitta debbo makko ɗo wonno gañgu ɗo wonta yidde ɗo wonno ɗurnade ɗo wonta huccodirde hande mbatta huccodirde ɗe jewta ina pija ne jala ɓe mbawa fuɗɗitade dewgal kesal maɓɓe gongal moƴƴal ɓe mbawa ɗo e wadde dewgal ngal no yoɗiri ni yani wasa fursa o wasa dadde ɗumen ɓe nimsa tawa on waktu so ɓe nimsi tawa nimsa ngo moƴƴani siko tawi en naati fodde mi wiya on diina men oɗo o sharia al islamia mo gonɗen hay so tawi mbo dahnani men ceergal hay somo dahnani men ceergal yani diina o no tikkani ceergal diina o no añi ceergal diina o feñini yani ko ɗum loriyol ngel hanani ƴooñeede so wona tawi neɗɗo gasnu dendagal ɗo fonno rew fof ha gasni noon nde yetto ceergal sabu wawde heddude ɗon ɓoggi dewgal ɗi e yidde nde Allah wanno nde ɗon e ko Allah waɗi ɗon ko e neema fa ragabat fi irsali hakam ɗum tagi Allah addi men ɗo e nokku goɗɗo e qur'ana yo yimɓe ƴeewa jontaɗo moƴƴo e yimɓe debbo he e jontaɗo moƴƴo e yimɓe gorko o ɓen ɗon jaa mbawa dogde daro jemma e ñalawma haɓe itta ko takki ko ɗon ko furɗi ko ɗon ha ɗum wawa wonde no ɗum wayi yoɗirde no ɗum fewiri fof haɗum artana ɓuuri hanirde ni sabo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi nelaɗo wi en ma ahalla llahu shay'an abgada ilayhi min at-talaq Allah dafnanani men hunde ko tikkani ha fote ceergal nelaɗo wi inna min abgadil halali ila llahi at-talaq ko ɓuuri tikkanede ko dagui to Allah ko ceergal ɗum tagi goto sahabaɓe biyeteɗo Abou Moussa wi nelaɗo wi wote la tuɗalliqu nisa illa min riba wote ceerdete rewɓe so wona tawi rewɓe ummorimon koto fijirde saabu Allah yiɗa worɓe meeɗoɓe ɓe yiɗa rewɓe meeɗeteɓe ɓe ɗum tagi nelaɗo wi rentinde julɓe worɓe rentinde julɓe rewɓe ayyuma mra'atin kala debbo sala zawja hattala kala debbo biɗo gorko mum wokkam dandam hay baasi ala hen ko rokkam tan harrama allahu alayha raihatul janna Allah harminani debbo kam hendo aljanna ɗum noon gorko ode woto tappisa ɗum woto ñaaba ɗum ena ngoppita ena ɗimina ena tappiso ena haalana ɗum gueɗe ɗe welaka gueɗe ɗe ɗiminani ha irta mu jikku mo yooɗani goto fof no foti
duttaɗen ko Allah wi ko wa ashiruhunna bil ma'rufi dal wa ashiruhunna bil ma'rufi yo gondigo ngu won moƴƴo woto gondigo ngu wona jaleɗe sabatas jiyaɗa debbo joɗɗo tan ngara haɗa yewko kino debbo ma o tawa an ƴamno ɗon ko cayi sayaka ɗum noon tinnoɗen yo Allah won balla subhanahu wa ta'ala wi fa ida so tawi balagna ɓattima edda o gasde fa ida balagna ajalahunna sika ɓattima edda debbo ceeraɗa o gasde so ɓattima wona so gasi la fa ida balagna ey fa ida qarabati l iddatu ala l intiha sika eddo ɓattima gasde famsikuhunna nangue rewɓe mon bi marufin nanguire rewɓe mon no yooɗi no haani gondino ɗono maɓɓe yaani moƴƴi noon gondigo o totton haqqeji ɗi mbaɗon nafaqqe o mbaɗon koltu o siko tawi on jiɗi nangude ɗum woni famsikuhunna nangueɓe bi marufin aw walla siko tawi hente a fellatiya seerete faariquhunna ceereɓe kadi bi marufin yo ko won kadi ceergal ngal yo wona yeeso ngo ganduɗa sattede ala hen tappisade ala hen timminanamo ko wodaniɓe haqqeje ma ko nande teŋe makko keddinoɗo tottamo ƴeewa ko yooɗi ko haani ko safi ko dakmi kotanel kanŋe peggel mum jawel mum